Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, musidɗo mon Alassane Touré artii ɗo hannde yewtande on werto leydi. Werto leydi njewteten nde noon, hannde kaalaten koko fayi e leydi wiyeteendi Senegaal. En mbaawaa haalde werto leydi tawa en memaani e ceŋɗe muɗum keewɗe, en kuuɓtidinaani, sabu werto leydi mo wiyana haala ɗum, sifoo ɗum, mo wiyana sifoo ɗum, haala keeri mum, mo wiyana keeri muɗum, haala wertaango mum, mo haali wertaango mum, haala puɗi mum, mo haali puɗi mum, haala laddeeji mum, ɗum koye puɗi muɗum jeyaa, haala faggudu mum, haala ngalu mum, haala taarik mum. Ɗum ɗon noon, mo wiyana haala ɗum e werto leydi, alaa e sago reɓindoo wona geɗe keewɗe. Ɗum waɗi werto leydi ne heewi wiyde ɗum boowal werto leydiyankeewal. Boowal werto leydiyankeewal walla nokku boowal wertoyankeewal walla nokku wertoyankeewal. Sabu ko nokku nganndanɗaa ko toɗɗaaɗo, cuɓaaɗo e sifaa makko e ko woni nder heen ina haalee gila e faggudu makko haa e ko wonata e nder muuɗum. Ndeen noon, so tawii en mbii eɗen kaala werto leydi, eɗen kaala nokku o mo kaalaten o, en cifoto ɗum. So en cifiima ɗum, kaalon ko heedi ɗum funnaange, kaalen ko heedi ɗum hirnaange, kaalen ko heedi ɗum rewo, kaalen ko heedi ɗum worgo. Ɓe mbiya ɓaleeri e worgo. Ɗum ɗon noon, alaa e sago so tawii en kaalii ɗum, kaalen njuuteendi muɗum tuggi rewo e worgo, njuuteendi muɗum tuggi funnaange e hirnaange, mbaawen anndude hol leyɗeele e hol boowe werto leydiyankeeɓe ɗi o heewirondiri. Ene waawi wonde taw ko diƴƴe heerondiri, taw ko Senegaal heerondiri e diƴƴe maaje kaaɗɗe, e laddeeli, e jeereeɗe. Ɗum ɗon noon en cifiima ɗum. Ɗoon ɗo cifondiri ɗum ɗon noon, en kaalii ɗi keerondiri. Keeri muɗum, kaalen kadi sifaa tago muɗum. Ko woni e nder leydi muɗum, ko ubbi ngaluuji gonɗi les, ko woni dow, e ko nganndanɗaa ko woni e weeyo muɗum ko. Ɗum ɗon noon, so tawii en ngarii eɗen cifoo keeri nokku boowal werto leydiyankeewal, alaa e sago oon tuma noon ngannden leydi ndi de kayre hoore mayri holno ndi sifori. Holto nganndanɗaa hoore muɗum, kañum de wiyetee ɗum ɗo woni nganndanɗaa hoore maaɗa boowal werto leydiyankeewal. So en kaalii e wertaango ngo, kaalen tule e joolorɗe goɗɗe heen. So tawii ene waɗi kaaƴe toowɗe, ngannden. So tawii alaa, ko wertaango wertello won ɗoon, wertello ngo taw ko ngo heccingo walla taw ko wertello saatngo. Ɗum ɗoon kala, alaa e sago ɗum waawa yaltude heen. E nder ngoon wertello, alaa e sago anndee kaaƴe ɗe, so tawii keɗe toowɗe, ko wiyetee ɗum ko fello, no kaaƴe Fuuta Jaloŋ. Walla taw ɗum ɗo ko ɗum kaaƴe toowɗe hakkindiiɗe no kaaƴe Matam walla gonɗe Keedugu, Hayre Basari. Walla noon taw ko ɗum ƴellitiingo tan ko wayno kaaƴe Jas walla Mamel. Ɗum fof ɗi yeruuji ƴettuɗen ɗi koye Senegaal. Leydi Senegaal noon, haa jooni ko ɓuren heede ko wertallo. Wertallo no ngo ko saatngo, maanaam o ngo ɗeɓi heccidde kono wonaa haa wooroo. Sabu ene jaɓa fuɗaango. Fuɗaango ngo noon, on tuma kadi en naati heen hol sifaaji kette leydi gonɗi e nder nokku o, hettere leydi kala e ko fuɗata heen. Ɗum ɗoon noon, alaa e sago ɗum sifee waawa anndeede e kala e sahaa ɗo nokku o tolnii ɗo njaaraten e boowal werto leydiyankeewal meɗen. Ndeen noon, alaa e sago ngannden ɗo koko lesɗi tolnondiri, ɗo koko ƴellitii, ɗo koko toowti haa ɓurti. Ɗum ɗoon, ngal ɗoon boowal werto leydiyankeewal, alaa e sago mbaawen anndude funnaange muɗum, hirnaange muɗum, rewo e worgo e hakkunde muɗum e kala ko woni heen. Ngannden ngaluuji gubbiiɗi ngonɗi e nder leydi ndi. Taw ko diƴƴe ɓole, taw ko ɓulli kuɓɓooje, walla ɓulli coftinooje, walla e ko nanndi heen. Ɗum ɗoon noon wonaa ɗoon tan. Ɗum ɗo ko oogooje kadi gonɗe e nder leydi ndi, alaa e sago ɗum anndee kayne. En kaaɗaani ɗoon tan. So en ngummiima ɗoon, alaa e sago ngannden ko woni e dow leydi ndi. Ahaa, en ngarii koy. Sabu ɗo noon, hankadin en naati werto leydi neɗɗo, aadee ko waɗi fittaandu. Sabu kulle ɗe fof en cifoto ɗe. En nganndat sifaaji kulle ɗe Allah tagi, tagooje ɗe gonɗe heen, jogiiɗe pittaali jahooje e gartooje, goorooje e joftooje, e coddooje e daddooje, alaa e sago ɗum fof ɗum laaɓa heen. Ɗum ko raddata ko, alaa e sago ngannden ɗum ko raddata ko, ko ɗum woni, ko raddatee ko, ko hoɗum woni. Yimɓe ɓe, holko ɓe ngoni, holno ɓe poti, holno ɓe mbayi, holko ɓe nguurdi, pine maɓɓe, aadaaji maɓɓe, haa e cellal maɓɓe. Ɗum ɗoon noon, so tawii eɗen kaala hettere boowal werto leydiyankawal, e ko sifaaji ɗiɗi njogiɗen. Njogiɗen ko werto leydi mahiindi e werto leydi wuurndi. Wuurndi ndi woni yimɓe ɓe, kulle gonɗe heen ɗe. E nder kulle gonɗe heen ɗe, peccii kadi ko leƴƴi, leƴƴi, leƴƴi. Ɗum koko yimɓe ɓe, ɗum koko tagooje ɗe, ɗum ko kulloñ ladde, ɗum ko puɗi ɗi. Heen kala kadi, alaa e sago ngannden ɗum. Ko fuɗata heen ko, fuɗaango ngo, ko aawatee ko, ko tawaa ko, ko wiltintee ko, e ko taftetee ko. En ngasnaani haa jooni. Njahen e weeyo ngo. Keneeli ɗi, sifaaji keneeli gonɗi heen ɗi, guurateeɗi ɗi, poofateeɗi ɗi, dogooji ɗi, e yonta kala, e sahaa mum ɗo tolnii e ngal ɗoon boowal wertoloyankaagal, henndu, sifaa henndu dogooru ɗum. Ɗi gardooji ƴiiwoole, so tawii ƴiiwoole ɗe ɗoon, sabu wonaa boowal wertoloyankawal kala toɓate. Sabu so en ƴeewi boowal wertoloyankawal Sahara, en keɓataa toon ƴiiwoole. So en ƴeewi boowal wertoloyankawal Kalahari, en kawtaa toon ƴiiwoole. Kono noon, so en ngarii e boowal wertoloyankawal ko wayno hayre Adamawa, warnde nden ladde, ɗum ko ƴiiwoole ɗe cujjinta ngoni ɗoon. Ndeen noon, banndiraaɓe, alaa e sago boowal werto leydiyankawal, ngannden ɗum, mbaawen ɗum sifaade e sahaa mum. So en ngarii yimɓe ɓe kadi, holko ɓe ngollata, holko ɓe paggotoo, holko ɓe nguuri? Ay, en ngarii e faggudu, en ngarii e golle, en ngarii e oogooje, en ngarii e pine. Ndeke noon, so en ngarii heen, en kaala dawrugol. Sabu laamiiɓe ɓe, alaa e sago ɓe njogoo peeje no ɓe ngondiri e yimɓe ɓe. Laamaaɓe ɓe kadi, alaa e sago golle mumen ɓe ngannda no ɓe ngayniri ɗum. Ɗum ɗoon kala ko e boowal werto leydiyankawal haɓatee ɗum. Banndiraaɓe, wonaa ɗum tan. Sifaa maadi yimɓe ɓe, pine ɗe, hanki maɓɓe, taarik maɓɓe, iwdi maɓɓe, haa e battane maɓɓe, ɗum ko kadi koko eɓɓantee. Koɗorɗe ɗe, sifaaji koɗorɗe ɗe, gila e hanki haa hannde, e ko fayaa arde, ɗum ne kadi ko fayaa arde ko, koko eɓɓantee. Ko eɓɓantee ko, en naatee ko fayaa arde, woni dawrugol. Nde ko laamuuji ndañii peeje. Laamuuji ndañii golle. Ko ɗoon noon, daraniiɓe fooɗaneede laamuuji ɗi e oon sahaa lelna peeje mumen, mbiya so min keɓii walla heɓɓe ɓe, mbiya minen ko nii min ngoni e waɗirde, walla ko nii mbaɗirte, kañum e pergitte mumen, e muuyaaji yimɓe ɓe, tawne e ngoƴaaji mumen, holno ɗum yaarata. Banndiraaɓe, boowal werto leydiyankawal ko huunde yaajnde haa e safaruuji yimɓe, haa e ngoƴaaji yimɓe, jotondire maɓɓe hakkunde maɓɓe e boowe goɗɗe ɗe. Jotondire maɓɓe hakkunde majje e weeyooji goɗɗi ɗi. Ɗum ne kadi ko ɗi boowe. Ndeke kala sifaa hettere leydi nde ƴeftuɗen, walla sifaa nokku gonɗo e dow leydi, e ɗo nokku o woni ɗo, e muuyaaji muɗum, e oon tuma noon, hankadi en naati e sifaaji boowal werto leydiyankawal. Banndiraaɓe, werto leydi ko dammuɗe dammuɗe waɗi. Damal kala ngal horkitee, ngal hiñee, ngal yeewtee. E heen kala kayne hoccee heen ko ngannduɗaa ina waɗa ngartam. So tawii noon boowal wertoyankaagal haalaama e sifaa kuuɓtidinɗo, hono no mbaɗirɗen ɗum ni jooni ni, alaa e sago heen geɗel kala ngel memɗen, toɓɓen ɗum, kaalen ɗum, kiñen ɗum, pusen ɗum, ngaren e muɗum, korkiten ɗum, ƴeewen nder mum, ƴeewen boowal mum, ƴeewen hanki mum, ƴeewen janngo mum, e sahaa mo ngonɗen o. Holto fayaa? En mbino boowal wertoyankaagal naamni ko, jaabi ko naamne joyi. Kono hannde en ngaddi sifaa boowal wertoyankawal e mbaadi kuuɓtidinɗi. Ngarten haqqillaaji meɗen e werto leydi. Werto leydi ko huunde yaajnde. Wonande e sifaa garwani o, koko woni e dow leydi ndi tan yimɓe njanngata. Kono e sifaa luggiɗɗo o diwi ɗoon. Sabu hay taarik ko e werto leydi jeyaa. Kala sifaa ganndal ngal kaalɗaa ko e werto leydi jeyaa. Sabu so a ƴeftii won heen e nder boowal werto leydiyankaagal mon en, to bannge gannde maɓɓe, ɓe cafrirta ko mbileewu walla leɗɗe puɗooje. Woɗɓe ɓe wonaa ɗum ɗoon mbaɗta. Mbaɗta ko geɗe jaltuɗe e baylaandi, cafroyoo toon e galleeji cafrirɗi. Ndeen noon, hankadin sifaaji e aadaaji naati e jikkuuji cafrirɗi. Ɗum ko yeru gooto tan woni ɗoon. Ɗum ɗoon noon, alaa e sago mbaawen anndude boowal werto leydiyankaagal holno sifori e hol sahaa wonata. Musidɗo mooɗon Alassane Touré weltiniima on. Eɗen njiya o tan no ko garawaniiɗe werto leydi.